ɓeydinay mo barakankeeji makko ɗin. Ɓay min mi yaafotaako. Min waɗi sabu, o wole sabu. O wole. O haali, o haala ko waɗi kon, o haali mo bonni Allah no ga. Si wonaa ɗum, o sonjaaɗo jokka e on haa abadan. Min o mi yehi. Mi yehi. Min mi yehi. Mi yehi. Mi yehi. Gorejo am. Nini la mari ko penjo. He, ko mi haala ma yo a hoolotaako. Nini la mari ko penjo ente ɗo ley mum neere. An bo? Ley mum neere. Ah, ok. A waɗi taw, waɗi frère. Ko on wonɗa arde ɗo, ko on waɗi a sallu say la woni ka woni. Subhanallahi, waɗu frère. Ko abbalan. Ngaba, miɗo jenti ma. Imo mari suudu. Sikki o ƴetti charge an on complet. Kala ko mi faala waɗana. Andi min on ko ɗum wattande lan alam ma. Ɗa kirɗude lan ko, billahi no. Eyo, ley mum neere. Est-ce que ɗa renseigné fii on? Hara noon kadi, noon kadi ko moƴƴa noon koy. A renseignaaki fii on. Allahu akbar. Fii Allah. A renseignaaki fii on. Ley mum neere tigi reedino o a naata e quartier, o bonna fii on quartier ɗon, o yaha. An ko wonɗa e nde ɗa heɓi copain. No mari suudu. Ley mum neere. Accu fii Allah, moodi wota. Abbo mi annama. On drague lan. Ɓay mi jaɓaali, o piilan. Koto an nini no ɗaɓɓutude mo. Himo reedini noon kadi goɗɗo, la grande jomen on. Ko quartier ɗo. On kay no ɗaɓɓitude mo, o dogiino. Si ko on ɗon, a heɓaali taw, ɗaɓɓu kadi. Billahi a heɓaali. An, on tigiri. Subhanallah. Ɗaɓɓu gorejo an on. Hay sa heɓaali gayntagol. Ɗon on, on ɗon on. Si ko fii on ɗon on, min on mi encouragata ma ya jokku on ɗon. On bandi saltejo ɗon. Awa accu min kadi mi jokka mi dara. Parce que ko wala ɗo ani ni la. Ko wala ɗo ko lanni la ngani no ko mi dari. Mais min kadi accu mi jokka. Gasi. Min ko mi waawi, wonaa bonnangol ma de, ma innugol lan jalouse ma, non, non. Ko mi waawi ma innugol, mi haalanii ma problème ji makko ɗi, no wayi non. Si a jaɓi, ko haaju ma. Si a jaɓaali kadi, ko haaju ma. Min ɗo dérange ala fus. Min mo, ɓay mi jaɓanaani mo, ay fus. Problème fus mi heɓaali mo. Problème ala. Jaɓuɓe ɓen fof no, eno problème. Jango, mais mi jokkay mo si Allah jaɓi. Ella ala. Si mi maaya. Mi jokkay ley mum neere. Ñande gooro kadi en daroto fillondiren si Allah. Ok, problème ala. Oh. Ami. Kom, kom. Modi Ismaila. Salamu alaikum. Na layi mo. Nani no kon ka bito. Awa ka fela. Allah ba kasi. Na layi ga. Na na to. Bandu na, habbe kanta na julle. Ah, ay so nan ngal fi julle. Habbe tun. Ay so no mi ala jooɗaade fes ñaale. Ok. No mi feƴƴa wo mini accu mi ara mi tintoɗen seeɗa. Awa. No woodi ko mi lanndo. Na ala to. Na layi mo nga. Kori ko jam. Siɓɓe yiɓɓe. Ko na jam. Ah, ok. Min ni. Min ni ko fii Jallo. Jallo. Chef cabinet. Chef cabinet ari la yurmugol fota. Fii honɗum o feeti. Enen nden feetere makko no ni, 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 parce que mi wayri humpitagol fii makko. Yo telan ko honno sifori ni. No, ɗo, astahfirullah da. Ɓay tawo o feeta. O ɗenƴotooni. Ɗon anndi wano enen ka men ɗo, goɗɗo no ɗenƴo e piiji buy. Naam. No ara hara ko jinna. Naam. Min non hakkille an ko ɗon ɓuri nanngude. Naam. Ɓay jinna on fof no ñawndo kadi sina wake on. Donc, meɗen ndaarde no wonti ko tori Allah. Yo Allah okkor mo lekki. Yo Allah o jonnitu mo hoore makko. Amin. Ɓay tagaaɗo a wayrayno, ko kanko woni kanko. Mais na kanko jeyi hoore makko. Way, wono woniri fes, no selli. Donc, piiji ɗin, Naam. mino metti sifaade. Naam. Min non ka mi woni ɗo. Naam. Haa ka mi wayrata. Naam. Takko hankin. Naam. Mi yiili molo futuru. Naam. Hari yimo e jam. A yettude Allah. O woni tun ɗuytike. Awa yettude Allah boy. Ɗuytike fota. Ɓayi oti yo hamdino kadi. Ayi kanko on, piiji buy o. Wallahi. Andi ko waɗi ko mi landani on ɗum. Ismaila ono de nayi lan falda. Jallo, o ƴettuno ɓiɗɗo an o. Miɗo andi paykun kun no ne'i fota. Si mi yimo feeti hande, ani nayla. O feeta, min ni on, astahfirullah. Ko woni, himo o hulude. Ƴetto woni, wulay woni ka. Ma feetere ko nawnare, ko nawnare. Ma pinalan fota. Ko ɓiɗɗan o woni ko bolji ha o yalti ka galle makko. Ko ɗum, ni mi faltoyagol humpitomo ko ka makko ton, kono hari mi wulu. Ay, min suusata feetuɗo. Mi fottine makko, min ɗo. Na feetuɗo. Andi ɗo, mawɓe. Min si ay, min sikka ko ɗum. Faami. On ɓiɗɗo mo. Ko on heɓimo. Kono on wata heɓude jikku makko ngu. On wata heɓude ɓernde makko nde. Si tawno ko ɓernde mo ngo jogitino, Naam. o waɗatano kon ko waɗi ɗo. Ɗum ko go'o. Pellet. Ɗimmel mum. Naam. Jallo. Naam. Ka woni ɗon. Himo landi faamu. Hay si ko duwawuɗi watton ɗin tun, yoni buy. Ella ala. Ko yawton kon ƴewtoɗon mo. Lanta ɗon si tanana ala e makko. Mi sikki. Ɗum no moƴƴani mo. Hari mi wulu do. Baraji kadi no mum. Ella ala. Kono si tawi goɗɗo heɓi ellaw ma o ñawsi on tigi en wikkike mo. Naam. Kara han. Kara han de pullo Fuuta en tawral ɗum pullo Fuuta. Eyo, ko ɗon mi faala arde. Donc, ɗo joni min ko mi yewta on. Naam. Taw on sikkito fus. Mi ala sikkita. Taw on hulu fus. Awa. Ɓatte mo. Awa. Yandi. Andi ko waɗi ko ɓay mi fotne makko ñande ko laawol ay mo doga. Min kadi mi ƴenƴi, mi dogi, mi jokki mo ɗon. Aha. Kono hande kadi, mi ndaara feere mi yaari ka makko Awa, ɗon. Joni, ko mi faala. Sene ga nafa kano ɗo. Nafa de ngon taw mi ɗo yewti. Sene. Kadi to naate ɗum. Oh, sene. To naate ɗum. Sene tun. To jawna andugol ɗum. Allah, sene. To naate ɗum. Ko tawi Ismaila to naate ɗum. To naate ɗum pes. Président Kaccure. On no wayi? Marsude? Ça va. Golle ɗe? Jokka. Ɗo ramu nani. Lañude ɗo ni nokku goo ko ala marno programme mum. Ko to woni mi wi'ude? Programme on non. I. Jono a wino yo mi aru yiide. Mi ari. Ah, ɓay walla ya joni. Ah, ha joni. A si gore fala quoi. Ko gore fala? Gore an Kaccure. Sita fala gore a wona vrejo. Ah, mi ko Kaccure. Vrejo, ay go mi la sat yaltindal mo ne roba. Ne. Awa ba gora nde ngara. Si gora nde ngari, mi alna mo on say. Alna mo. Ko album mo no wonda yaltinde? Album anglais, rap anglais. Rappi ba mi iminana. Catching money, oh, catching money, oh, catching money, oh, let's money, oh, making money, oh, second money, oh, thousand, thousand, put me thousand, put me thousand, taxi thousand. Ye, gore yang. No, mi andi no, ɗa wawi yimde. A nde ñande ko yaltinta musique ma o. Nde ñande waɗe faya. Ye, gongu. On no wawi? Ça va. Ko ɗi mojo an Kaccure ni. Ah, ne, Kaccure, ça va. Ah, ça va. Voilà. Lan fala, ya okkanan gorejo ma quoi. Ne. Kaccure fala gorejo? Ok, problème ala. Pas de problème. Mi wallete. Ka. No problème. Kaccure. A faami ka? Ɗon non ka, ko ya zéro moƴƴa de. Miɗa de. Go. Ko album o fala yaltingol. Kaccure. Awa, imi mi nana. Catching money, oh, reggae min money, oh, sautin money, oh, seketin money, oh, sauti sauni money, oh, chicken money, chicken money. Yeah. Awa nde, Kaccure. Awa nde ñande ne. Yeah. Ko ya wallu mo heɓa gore moƴƴunde. Ɗum ɗo, ɗum ɗo na problème no. Ara so yalti ne. No aray ko gada. Billahi musique makko welila. Ka. A jonno itani ko ɗum fala. Ko en yaw joni ko amen ko. Darita. Mi yata ko ɗum andi. Yon. Iɗa andi ne ñande ko mi yehi ko mon ɗo grand ma no wolana lam. Cono ma cana mare, bien sûr ko grand ma si kakkila no, ono grand ma woni mo jine, min mi yata ko mo. No, na fi. Mi yata ko mo ha jinnaji on ɗi ton ni ɗi nangala. Jamais mi yata, c'est bon. Mi yata. Grand ma ngala to. Mi yata ko mo hande kadi. C'est bon. Mi yata hande kadi. Accu ma yaade ka. Min kala salligaade ga.